yidde ko yiɗidirde sadi ni kokki ɗum kala giɗɗo kadi jiɗaɗo ɗannoraɗo ɗum ko MNS no wonde saldu gonga ɗum kokki ɗum Dables kokki ɗum AKM Black Nere forever saldu gonga fedrum MNS forever dañi giɗo mo ancata ha abada mi yejjita à cause de toi waɗi miɗe hejjito jamma 3 fois mi wiye ɓernam sasi quoi feccere jammam immo mi wone haalde elle haqqillam koko nawa ɓe jimmi ene kewi e ɓernam he kono mino komi roi gona princesse ɓe gone wiide saɗa yiɗa yo woko kedduɗa hay somi yiiɗi min mi wawa everything no tako me baby baby what would me baby baby what would me jidde wonni koye ɓernde dogat koye jiijam jontinde kalmi jiɗam gonɗe nder ɓerdam mo ƴeewi ranimi dañal ha noon e basal jaguirɗo men neɗɗagal yidde kay ko ɗaɗol kala moƴere awa hakkude ɓeɗo wontiɓe yidde kay ko ɗaɗol kono mayto darade feññindema hakkude fasɓe ma jiiɗo ko an goto jinmi baby baby what would me baby baby what would me mi welto jamma juuta mi hejjito mi wayno nodda ɗo mi noto nden boy mi jotto mi wone darde photo mi teyata mi hiwto ɗoygo lam boni wona komiɗe lelto sogo sagam jooɗo fofto ko teddi kala roto mi lelo mi ranko suddade mi wone miijade haqqillam ɓeydo uddade baby min ko an tan goto mbamme ɓerdam baby what would me baby baby what would me ko sando gonga ne wonde MNS hakkude giɗo e giɗo ɗon ko fodde hay Black Sal Aziz Jean